من الجنة مقعدا. أسأل ربي سبحانه أن يجمعني وإياكم في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر هو ولي ذلك والقادر عليه وهو على كل شيء قدير. musibbe julbe wonbe nge darude ka derol men mayen ka ngesa e deri luttudi din fo hare mi salmini on salminango l'islam mi torani ke on jan yalla subhanahu wa ta'ala ittan en andiji men din en fo ittana kala jogido ande allahumma amin hare hande kadi meden ari hollu goldon lekki yowondirki e fi ko ko wi'ete buri e fi ko ko wi'ete nguro e fi ko ko wi'ete sumu bernde haray hande ko dido piji didi nene goto mon on Muhammad Bari addani on hande kadi piji kisi sabu musibbe julbe suudaki hay goto e men wodi jogi be den nawnare iwetende imoroid ko nauna ku kunta wata Allah subhanahu wa ta'ala hino jarri borakun wobbe etagu makungu kono ko adi kon ande naunare wana masibu naunare wana hune nde tawata koko hirsi dete naunare sudatake naunare hirsi datake wobbe sikke ko sudugol naunare woni hebugol kersa la ko faljere naunare sa suudi le de heba dole de heba dole de heba dole si en yi wobbe nawnaaje go be wi a wonino koroni ko fi hondo ko tawde nawnaare den de webitanaka duwa be de webitanede den lekki mayri dabbe hanon de gayni lorude kabantu wobbe sikkay ko suudu gongol woni solution la noewa si goddo majjirama ayeynali aya wata yiude no wasi goddo fokkiti ka wanda si olandaki o ya wata yide lawo hare kadi ko yo andu naunare si Allah subhanahu wa ta'ala fawi goddo naunare yo andu ko mojjere ma ko dun laado maki sallallahu alaihi wa sallam wo heka wasuye juldo eppa fi juldo kambe hino ngaldinibe jaka juldo si jarri borama naunare ko bakka tujima wonda e montanede si ahibi welo welo yetta Allah Allah beydane sahibi sattende yetta Allah Allah ittane ne laado no maaki juldo gomdindo Allah haisi meselal tufi maharda yaade ka burure ma da yaade ka lawol ma feggoda ma yana ma goddun tappa ma dimmu sini ndi hebata don Allah montirante dun non bakkatu jaka juldo ko hebi wo ko yo yettu Allah si tawi woni ko hewdo nawnaare jabet wata dekurazo wata wi umin Allah subhanahu wa ta'ala fawilan dum do ko hon dum wadi Allah fawalan dum do wowlataake yettu Allah wi'u alhamdulillahi ala kulli hal wi'u alhamdulillahi ala kulli halin min de mi yetti Allah e dow kala alhali mumi woni annabi ayyub alayhi salatu wassalam annabajo Allah mi yewta on gissa duubi sappo e jeetati himo nawni o nawni ha gildi yalti ka bandu makko o nawni ha tawi guril bandu ndum teewungun no tajude futta ka leedi o nawni ha o yaltina ka hodo o nawni ha o fera annabajo dun do holli en jaka si Allah subhanahu wa ta'ala yidi jeyaado o dardo tomo ko dun wadi wata wonu e difficultyji woni na golle den hebaki kaydi hebaki a wona en bon situation inna min kan Allah yidala fi goddo no tawmo jogi golle mo gollude mo jogi auto il vit bien donc e hore dun kadi harahimo yeddude Allah o sikka Allah renamo ko dun Allah subhanahu wa ta'ala o dali accumo don mi darndoto mo woni no gasa yettitamo e koko boni ko woni e wadde dun sabu wobbe kanyin sikka si tout va bien ko dun woni Allah hino yidi be buri be tawata wobbe harapiji mabbe di regula kala mo yiudo jente foti o yara e bere wadai jina yeye ko harmi mo jogi auto wi janda jandu gi satta priwi
mo jogi telephone ji ko fala iPad mo jogi sudu makko mo jogi tere mo jogi galle mo jogi e hore dum mo yarde bere Allah no udditi arkise mo wadde jina Allah no udditi arkise mo jogi passport european american ko fala o jinde hande mo do jangumo to e hore dum do hore mo yeddude Allah ko be do woni be Allah subhanahu wa ta'ala dali ben hi musabbibe ko o jonniri be dum ko fiyo lettobe yawmal biyama la ilaha illallah wallahi no hulbini sai goddo hebi jawdi adna do woni e ngurdan adna do woni e yeddugol Allah e hore ko wonda yeddude Allah kon tuva biye ayi hay wada jina ha bende ma utta yara bere walda dan dara mijitaade Allah arada kaka golle anaunali jugi otowil ma yaada birangi rewbe janambe ya ha wada hen bakkatu tuva biye andu an on hulam hore ma ya abdallah andu Allah no wodi kasabbima andu Allah ino wodi kasabbima stenon artiri hakille maden tuba do ya hewtude do kono si wona dum ayedo goddo hande himo wadde jina bimbi weta o dawa golle samdi o yahaw yara bere o wada jina lendi il vale au boulot goddo walo julde fonta deftere mun den hay kaydi o mara hay site so o mara Allahu akbar sikuda an Allah anye la sikuda oto hor ko woni yeddude Allah kon Allah yidu mo burima an la ko dum wadi ndelado maki wosi Allah yidi jeyado jarri poto annabi ayyub o nawnu no nawnaare duubi sappo e jeetati ha be yaltini mo ka hodo konde tuma otori Allah hay otoraki konde tuma o wi'i qala rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin ko tumande o yiuno sonnaajo makko ndare do hande ko sonnaabe hombe jogi sifa jikku sonnaajo annabi ayyub Allahu akbar rewbe go noodi si a nyawi billahi accata don be ya yafeu hay la kara o yidoita yala dando heba jabet ma heba cancer ma wona menos valido mido andi de wobbe ka woni Italy Masha Allah be sonnaabe do hibe weltana hibe du'ana modi mabbe wadi accident paralysi kono sonnaajo no joodi no danki no wallita de yalla wadu barke makko wadna mo joddi ndi hada ko jannatul firdaus Allahumma amin hande no wodi sonnaabe be tawata si modi mabbe nawni nawnaaje go wallahi be yahay be accama ko dum wadi wota burnu njaatigma e do debbo ma on andu debbo ma on ko on yurmetema si a nawni o copine pocho pacha ben ko fanni man tan da selli ko fanni man tan be nyamde mbudi maadi ko fanni man tan be utiliser dama nyande nyawda wo on wayrodiri nyande woni amarawo on waynodiri ko debbo ma tu nyawata ha yilma tawa o innintama lotama o dankoma o nyamminama o bornama o surrama o anane o toranoma Allah ko debbo ma tu wawa ma dum ala wajhi lar siko be weldirda fi entre hoy adna nyande nawnuda wo on waynodiri o debbo annabi ayyub de fop radi annabi ayyub annabajo be inni yo be yaltimo ka hodo sabu nawnara den contaminay be yetti annabajo Allah o be feri ka yasi debbo makko on beungu annabajo ibadallah wi en beungu president de la republique beungu premier dame premier dame tawa tawi beungu annabi ayyub yahayno jasana wobbe chuntu fiyobe yobumo ko o nyammina beungu makko modi makko hande honto rewbe radotobe modi be mumbe radobe kacuudi sabu social hoy si awuni fam bati be yobbe tawi yobba biddo maawo Allahu akbar yijjita modi ma sanfu yo gerdu ton e aduna mi baytun joni do si mi wonani hore an social be yobay lan mi heba ko mina bana yummara yumma an ma baba inga mi ferma be hunduko kon kala ko mi woli ko dum woni gonga mi na bana mbudi kotiraabe ambe kala ko mi woli ko dum woni gonga be susata wolde bay si be revandike hande kari 100 euro 200 euro hare dum do mi nattata hande kadi tawa hande kadi be wolata honto be sonnaabe woni e sifa o sonnaajo annabi ayyub beungu annabi ayyub yahayno jasa chuntu yoga na yo yibbe ka boyli ma yaha ka woyndu yoga adda
yobe yetta dun don o defa na modi makko annabi ayyuba o longi na mo o nyambi na mo honto handel ben rewbe woni jippoto golle sa faala nyamu sa faala ta nyamu ko hajuma kakaridu ma wadata bannan tama jodo takkoma ta nyamete on gacharbe jogi complex rabe hersi tawale ko don marda baraji si a defani be wi ibabira men be wi defangol modi mun ko farilla bannangol modi mun ko sunna a wadi farilla e sunna noya wuppangol modi mun e pasugol wuppugol ko farilla e debbo doftido tan ko be doftaki be ko be tan da marjuri di la marjuri di ligo na non fere be pasanama pasugol gol europe don na ngandi nyama e courant sa fejiri pasugol do nyande fo nyande factura la yaydo 300 euros on faltike ina haray annabi bengu annabi ayyub alayhi salatu wassalam ko honde tuma annabi ayyub woli gol kongol o wi qala rabbi anni massani yadur wa anta arhamur rahimi de bengu annabi ayyub jinduno e kododi di fop hay goto hande kadi huli jettugol mu golle be indi sabu modi man nawni nawnar den way contamine de men hande kadi goto jettatam gol ko hundu mo wadi ko tajugol sengo sukundu makko dum riye ya rewbe ben be yoba mo jetta dum non ya son namodu makko nyamete honto wombe rada de modi be mum be kacuri sabu social ononge be wanna bi ayyub na on goto honto rewbe be tawata be maray ko mabbe kon ko gorko kon ko nyamete duu fe lanche ononge be ngu annabi ayyub na on goto be ngu annabi ayyub wakilike yeeyugol sengo sukundu mum dum fi wurnugol modi makko nana rewbe goni na mimi defansa ta gorko so wata defansa to yosel social no do inna mi defansa ta hino weli e suudu say be nguma yetti lakere mo soodi pake bi radio ini ya dum do andan do ko jifa makko e wina e jifa ma hino weli e suudu tuma yiwda be nguma no soodi sako maro ma sukkar ma biredi onon fo nyaamon taw dum do ko lakere makko gorko kan no remarka goy ansitay ko adduda kon tun atawa ilo weli kono ala ko buri welde wasay yiwda oda kadi addi wallini paske gogo en namin kadi hande mi yettu dum do mi wada fi modi an e bibbe ambe Allah wada barke ko woni hebda ko ko nobi wada tan ko honde to man nabi ayyub turi ko bay o yi bengu makko suudi jaka tajino feccere su ko ndugo yeyi o inni ko an yi sonna jom a wi be wi be yettata man da kari golle ko honto ittuda di mbudi ko soduda ko o fanki pudo wono jango ka debbon hayli haronki hebali hay goto ko yettamo golle o yiltiti o ya debbo o taji ngoya sengo makko kadi o yeyi on debbo jonni mo o yahi o soodi nyamete annabi ayyuba wi hande non si a wolana li lanko honto yettuda di mbudi ko soduda dun do kon mi nyamata nyamete on nako sikkuda kon kadi ko on sumati sonnajo on itti tiggare mun den annabi ayyuba ndari tawi jaka hore makko de labi no puy Allahu akbar la ilaha illallah konsumati no bayo yi sonnaji on jaka tajino sukunu mundu yeyi ko dum o wonno e defense da nabi ayyub konsumati no ayi nabi ayyub tay woni tro se tro osmatu woli gol kongol o wi rabbi ko ayi jomi an anni masani yadur mi hebi de nawnare mi hebi lorra wa anta arhamur rahimin ko annon buri wawde yurmede kala yurmetedo Allah ittani mo gissa on juuti awahino do lekki ko wiyete ko fi imoroyide imoroyide ko nawna kun kun tawata Allah no jarribora kun taguma ko wobbe Allah jarribora be sukkar yo Allah woddi ngen dikina nawno be wobbe Allah jarribora be cancer yo Allah dandu en dikina nawno be wobbe tension wobbe imoroyide wobbe nyawna nawna jego dun do non ko comprimé de ngandi imoroyide no wodi externe wodi interne no wodi wonti do der e externe e interne no wodi odo nyawnde ko wontiri kon der fi ittugol ko inflamiko ittugol ko inflamiko buuti kon e ngandi wobbe sibe yaade jogi be muuro be sibe yaade hurgo wonde be concentrato ko ko be concentrato barminay kasobe on rewata do ngaccino miakke ko dum watta jiyan yalta e mabbe yo Allah ndikkin kala mardo e bor yitt Allahumma amin joni non dun do ko stera ko yaltowo ko don tigi foti yettude ko pomate a wada e ganka jungoma wada dum do seeda
wada hander dengandi ka wada chedong wada hander tong kono kosea dande hida walo ndo kati ko komprime yetta wada yetta komprime goto ko 30 komprime woniga yetta komprime rende hida walo ndo wallete nder tong wona normal paske mosibbe julbe rente don operation jidi operation uitay dole korko hande haybe ala operation men dole den no febli ittino ngi sikke si tay woni a watti don operation paske a woni hare feccere neddo hare mi turike Allah subhanahu wa ta'ala kala fala do information de plus yo noddu ka WhatsApp mi yewtay mo ko fala kon e fi kadi be tawata hara bernde mabbe sumay mari dun wula oya dun don fop lekki mo ngino wodi insha Allah woyidun do ko di gestion wono jitay woni hara on ti redun dun der ton sofay wula kay dun do wallay e dun do kadi on yido redun dun o yi ko ay wayite kon ko der ga hara no sofi dun do fo walitoto hala si don fala information de plus note de ka numero 1 0034 635 162 314 barakallahu fikum ala mi otori yon partage o video do wano wodon partage do tuddi fa assalamu alaykum.